musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗum ɗo henna ko ñebbe kono kadi hannde min kollata mon ko kode ñebbe ko ganduɗon gowɗon hettade e kala saaha ɗum noon joni joni somi wi on ɗum ɗo henna ko kode ñebbe ene gasa taw hewɓe ene kumpiti hono yarata kono so ɓooyi seeɗa goto e biyeteɗo Mariama momi haalata yettode mum ene gasa ma haala noon kode ñebbe no fewrite so tawi on daari oɗo henna barmi ma dañ ko janggini on ɗum ɗo henna heewi wiyede le ko huɓinirde so tawi mi juumani kono kadi so huppiti ma on ɓuur famde koko foni wonde nder kode ñebbe elle ko ni henna fewnitirno caggal nde lawƴa ha laaɓi on saaha surtine waɗe wowru loppe ha ɗigga joni joni mami hollu mon eyyi kode ñebbe jeeya koye fina tawa men kode ñebbe noon ene namdi laaɓal ene ƴeftita saɗa fewna kode ñebbe a sottat ta sutti ha paari nawa ɗum maayo wonande joguiɓe maayo ɓe sa nawi maayo lawƴa ha laaɓa ha wiya ceer gadda mbaɗa ɗum e nokku laaɓɗo kippa ɗum ha saaha nde jiɗɗa gollade ɗum nde mbaɗa ɗum e yulde togga e barme curtina ɗum sa paari mbaɗa e wowru loppa juppa e to laaɓi mbaɗa ɗum ɓooɗe ɓooɗe aɗa totta suhaɓe galle mon ha e mawɓe galle mon ene hutoro ɗum ɗon eyyi nafoore kode ñebbe ene jogui nafoore ha heewi e nder meɗen saabu ɗum ñebbe idi foof ko vitamine kala ko neɗɗo ene hutoro e nder ɓandu muɗum ene wiiya ya hutor hen ñebbe ene jogui vitamine e nder ɓandu ene jogui kadi ko hutata e nder meɗen gueɗe kewɗe ene hutore e nder ñebbe eyyi ko lawƴi ñebbe ɗe ha laaɓi mbatta ɗum koye yulde takkoɗa ɗum eyyi takkoɗa ɗum sa takkima curtina eyyi eyyi caggal nde guittuɗen ɗum e yulde juppuɗen e bool joni parɗen ɗum koye wowru loppen musidɓe tedduɓe ko mbinomi on joni joni kode ñebbe ko ɗum woni ko fewnata ɗo caggal nde o lawƴi ha laaɓi o hiñi o itti kiine ɗe koni woni o sofni ɗum ha soofi o lawƴi ha laaɓi o waɗi e yulde nde yeehi noon ha surti o itti ɗum o waɗi ɗum e nduɗo henna wowru o loppi ɗum ma on jii so gayni o waɗa ɗum tame caggal nde o waddi hen sukara ɗum woni saaha ko wiyete kode ñebbe itte rokke sukaɓe ko hunde wande fayida goto goɗɗe joni joni o holla on no goɗe ɗe jarata ko joni o woni e wadde hen sukara eɗen gandi kode ñebbe ene namdi sukara omo waɗa hen omo una musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna elle ma wi tan ko kañum woni sipsi meɗen mo ɗaccunoɗen ene gasa kadi eɗen gandi kode ñebbe ene ɗeɓi wadde sukara seeɗa nde tawno ne dahmi kono kadi sikki ala mawo hollu on joni ne jogori waade ko ɗum ɗo henna woni kode ñebbe musidɓe tedduɓe tinnoɗen e kode ñebbe galde banmi ñebbe ɗe e yulde he mi waɗi hen lamɗam nde banmi hen lamɗam nde ɗe goni ɗe curti haɗe gasi surtude
mi gittumi paarumi ɗum e wowru he nde loppumi ha gasnumi nde mbanmi hen ko suhara mbanmi hen suhara nde gunmi ɗum ha ɗiggi mbanmi e bool ɗum ɗo joni ko wowru kodde wiyete somi paari wadde ɗum ɗon mi tama ɗum mboɗo hokka suhaɓe galle ɓe ñebbe ene heewi nafoore e nder meɗen sabu ɗum hayso neɗɗo manki ƴiƴam ene wiye hutora ñebbe ɗum noon en potani woppude fina tawa meɗen e nder leñol men. musidɓe tedduɓe no mbirnomi on ɗum ɗo henna woni kodde ñebbe eɗen gandi ko hunde wande fayida no fewi ko yidde wiide en tan woto jejjiten komen hande enen kala nde pinɗen eɗen guitta guteji eɗen dokka sukaɓe men ne jahani coodiya sipsiji kono ɗum so tawi a fewni a waɗi ɗum e galle ma e kala saha so sukaɓe ma ne jaaha école ma tottuɓe so tawi ɓe keyɗi ɓe ñaami ɓe ballitorto tan ko ndiyam soɓe garti galle ene gasa ni ɓe mbasa wiide nene mboɗo sayna walla goɗɗum woto jeeboɗen komen ganden komen ko ɗum woni hande ko waɗeɓe nangti saabu hande onon wonɓe Europe ɓe oɗon gandi kalami ko palat ñebbe hay goto mo wawa sodde ene seeri no fewi hande ko pijirten ga eɗen jala eɗen mbaɗɗino kon bolle puyɗe ko ɗum woni gurdam men ko yidde wiide moon tinnoɗen e koye men ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdullaahi Saar ngal Weltaare TV.